Subhanahu wa ta'ala, e neemaaji makko e moƴƴereeji makko. En fuɗɗoringol cortewol ɗo e innde makko. Ko fuɗɗoraaka innde makko, haray koko taƴi, koko alaa timmoode. Yen torii mo kanko subhanahu wa ta'ala yo waɗu en e yimɓe Allahu, yimɓe Alqur'aana ɓen, ɓe tawata ko yimɓe makko, ko hertiiɓe makko, ko suɓaaɓe suutaa, woni yiɓɓe makko hertiiɓe. Yen torii mo yo anndin en e Alqur'aana on ko en anndaano kon. Ko anndunoɗen yejjutoɗen kon kadi yo anndintinno en. Yo arsuku en gollitorgol Alqur'aana, jaɓa no dagii ko Alqur'aana wi'i no dagii kon, jaɓa harmingol ko Alqur'aana harmini kon, daroo ka keerol ka Alqur'aana wi'i yo dare ɗon, e hara yawtaali ɗon. Hunjoo ƴi'e ɗen, gollitira ma'ana on, gomɗina ko woni e nder mayre kon fow. Yen torii mo ɗum, yen jeeji mo ɗum, ko kanko woni waɗoowo ɗum, o yo waɗan en ɗum. Kol cortewol ɗo, wiyangol Suuratul Hashri, ko ɗum ɗon ngol lolliri. Hingol wi'e Suuratu An-Nadir. Ibnu Abbas, Ikrima lanndike mo ngol cortewol, "Maza taqul fi Suuratul Hashri?" O wi, "Hiya Suuratu An-Nadir, ya Suuratu Bani Nadir." Kono ko winndaa ka Alqur'aana gaa kon, ko lolli kon e hakkunde karamokooɓe ɓen, ko Suuratu Al-Hashri. Min hashara yahshuru hashran wa hushuran. Ɓay ngol konngol ɗo ngol arii nder ton. En jantinoke non wonaa wiide ko fii tun konngol arii e nder cortewol, watta haa cortewol innitiree ngol konngol ɗon. No konnguɗi buy haray no ari nder ton. Ko Allah subhanahu wa ta'ala suɓata, o innitira cortewol ngol innde nde o faalaa o. Kono ko ɓuri heewude kon, haray innde cortewol ngol haray no janta e nder cortewol ngol ton. Oɗo hashr, li awwalil hashr, ɗum ɗon no nder ga woni mooɓugol. Hasharahu yahshuruhu hashran, o mooɓi, o hawtiti, o renndini, o mofti. Ɗum woni ngol konngol ko ngol firata kon e Arab. Ngol cortewol ɗo, no fottana ngol ɗo ko Madina ngol cippi ngol tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Woɓɓe no ittintin ton aayeeji ɗiɗi, kono konngol maɓɓe ngol yonaa ko tuuginoree, ko cortewol madinayankowol. No ari wowla fii ɓure maggol, wano Saalibi no addi ka deftere muɗum e woɓɓe goo, janti fii ɓure maggol, kono fuu wonaa ko selli. Ka yimɓe seɗooɓe tefa hadiisaaji ɗin, ɓe wi sella, ko jantorten ɗum ko ta goɗɗo yi'oy ɗum no windi e deftere no menen ɗo, ko menen kadi ko e tafsir men yi'i. Wo no wi'a ɗon e no filla Ibnu Abbas, laaɗo wo no maaki, mo janngi Suuratul Hashri ngol ɗo, janngi ngol nokkel goo wi laabi tati, nokkel goo laabi jeɗɗi, nokkel goo wi mo janngi ngol fuɗɗi haa ka ngol hatti. Subbinhinanto mo ko woni ka asama'uji e ko woni ka leyɗe e ko woni ka maaje e ko wiirata e ko watta ɗum ɗo, ko watta ɗum ɗo, ɓure ɗuuɗuɗe. Kono akhiran, tawi wonaa ko selli. Ɓure ko ari kon, ko selli kon e ɓure fii janngol Alqur'an, Ɗum ɗon yoni e ngaddogol goɗɗum, ɗaɓɓen goɗɗum ngo ko ɓeyditee, ko yimɓe wadda'una, lelnooɓe hadisaaji ko lelni. Yoni en ko Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "Iqra'u kitaballahi, fa inna man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanatun, wal hasanatu bi ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harfun, wa lamun harfun, wa mimun harf." Aɗa maaki jannge deftere Allah nden, sabuna mo janngi harfeere wootere ka deftere Allah, himo jogii moƴƴere, nden moƴƴere no sowee waɗee wa mayre laabi 10. O inni mi innaali non alif lam mim ko harfeere. Ko ɗum ɗon fow hawti woni harfeere. Kono alif on tun ko harfeere, laamu on tun ko harfeere, mim on tun ko harfeere. Ɗum on tun yoni, sa janngi Suratul Hashri, kangol fuɗɗi ɗo haa kangol haaɗi. Ko fanɗi o, ko fanɗi, hay ɓay ɗon ɓuri karfeeje 300. Si 300 multiplié ma laabi 10, haray woni guluuji buy. Idan, ko ari kon e ɓure maggol kon, wonaa ko selli hertorgol ngol Alqur'aana on fop ko ɓural, fow ko moƴƴere, fow ko baraaji, fow ko peewal. Ngol ɗo cortewol ngol yewti fii ko waɗi kon hakkunde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama e sahaabaaɓe mum fernooɓe ɓe eggi iwi Makka seeni Madina. E taakamɓe wonɓe Madina ɗon ɓen, julɓe ɓen, e alyahuudu ɓe wonnooɓe Madina ɗon ɓen, ɓen ɗon ko diina wokka goo joginoo. Tawi woni communauté ji yahayɗi nayi wonɗi nokku nguutu. Communauté hoɓɓe ɓen, hoɓɓe sakkitiiɓe ɓen. Ɗum ko ferɓe iwɓe Makka ari Madina. E hoɓɓe attinooɓe ɓen, ɗum ko alyahuudu, ko fernooɓe. Kamɓe kadi ko fitinaaji yannoo hakkunde maɓɓe Shaami to, ɓe wartiniri haa woɓɓe goo dogi, ari hoɗi ɗon. Banu Nadir, Banu Qurayda, Banu Qaynuqa. Ɓen ɓe ari, ɓe hoɗi ɗon. Wono Banu Nadir, ko ɓen qissa muɗum ari ɗo, ko ɗum ɓuri feeñude, ko seeɗa ɓe lunndii ɗum. Ɓe ko e dhurriya Ishaq, Annabi Ishaqa ibnu Ibrahim ɓe jeeya. Ɓii moƴƴo no bona. Tawa ko ɓii moƴƴo, bona fes. Ɓay ko ɓiɗɗo Annabi Nuuhu en boni haa lutti e bonki. Anndi ɓii moƴƴo no bona. Ɓii bonɗo kadi no moƴƴa. Ɓay ko Annabi Ibrahima yalti e ben mum Azar. Ikrima, tawi ben muɗum ko Abu Jahal. E wano non non, wano non non, no Allah winno, "Yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy." Ko Allah ko faala o, ko o watta, ko ɗum o watta. Jooni woni on communauté ɗon. Communauté goɗɗo goo, ɗum ko Ansar, taakamɓe ɓen, wernuɓe ɓen. Ɓaawo Nelaaɗo argol, communauté goo yalti jooni, ɓen kamɓe, taakamɓe ɓen Madina, no e maɓɓe julɓe, jaɓuɓe Lislaamu on fes, ko ɓen wii Nelaaɗo ar. Ar menen men wernete. Goɗɗum waawataa hewtugol ma ɗo ko boni, sinaa hara rewii e hoore amen menen, e ɓeynguure amen, e jawle amen fow, e ɓiɓɓe amen. Ko tuma ɗum non fow lanni si hewtiɗaa an. Kono non ko sa arii ka amen gaa de, si tawii ɗa Makka ka maa, ka siɓɓe maa ɓen ɗon, men waawataa ma ton waɗande hay huunde. Ɓen no ton, no ton woɓɓe goo ɓe wonaali julɓe, ɓe naataali tawa ka lislaam fes, ko ɓe hiɓe heddi e ko ɓe inna wajadna aba'ana ala millatin wa inna ala atharihim muqtadun. Ɓen no heddi e ko tawruno mawɓe ɓen kon. Communauté goo yaltiti ɗon, ɓaawo Nelaaɗo feri, ɓe woni, ɓe faala wonde ka keerol, ka frontière, la ila haula'i wala ila haula'i. Ɓe woni almunafiquna, hari ɗum alaa. Hari ko imma ko julɗo haqqan, ma ko keefeero haqqan. Wono Abdullah ibn Ubay ibn Salul en e ɓen ɓe o wa'uɓe no o wa'i. Ɓen ɗon ɓe woni naafiqiiɓe. Ko feeñi kon hiɓe wondi e julɓe ɓen, ko suuɗi kon hiɓe wondi e heeferɓe ɓen. Ngol cortewol ɗo, ngol yewtay fii ko honno feƴƴirno ngurdam hakkunde maɓɓe. Ngol yewtata fow, kono ngol adda e résultat goo. Ɓaawo Nelaaɗo seenike tawi ko ɗi communauté ji woni ɗo, ɓe jooɗi, ɓe waɗi jooɗalle, ɓe négocie, ɓe waɗi haldi fottiiji. No ɓe wuuridira kamɓe, ɓe fow e hoore ɓuttu, e hoore jam. Gooto doolataake yo accutu diina mum naata e diina goɗɗo. Gooto doolataake jawdi muɗum jatte ma tooñe, ma waɗe baawal. Ɓe haldi, ɓe fotti ɗum, ɓe waɗi condition ji. Kono noon ko e hoore huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari. Ɓe ferɓe ari, kamɓe kadi ɓe mari musidal, ɓe mari leyɗe, ɓe mari. Tamo tooña ɓe de. Nelaaɗo e sahaabaaɓe mumen tamo tooña ɓe ko satti wo. Kamɓe kadi ɓe tooñata. Tamo wallito kadi wonɗo e tooñude oya. Ɓe waɗi ko haldi fottiiji ɗin, ɓe windi ɗum, ɓe siiñondiri. Kono ngol leñol ɗo, Banu Nadir, ɓeeɗo ɓe firtu ɗum law. Ko defi ɓe firtugol ngol, ko feeñi kon, ko wowlaa kon. Firtugol aadi, piiji buy no defa goɗɗo firtugol aadi. Hulugol no firtina woɓɓe goo aadi. Yiɗugol jawdi, maa yiɗugol laamu, maa yiɗugol teddungal, maa nanangol woɓɓe goo sowndotooɓe ɗum. Ta tewto ɗum ɗo, ta wanni ɗum fof no defa haa yimɓe goo firta aadiiji, engagement ji ko ƴettunoo. No jeyanoo kamɓe ko ɓe firtirnoo aadi ni, ko ɓe dogunoo ɓe ari ɓe Madina, ko ɓay ɓe janngi ka defte maɓɓe wonde annabaajo nulaaɗo sakkitoto ɗon, ko ɗon o arata. Ɓe wi jooni noon, ko ɓe janngi kon wonde on ko tambitotooɗo lo'uɓe, on o jaɓataa tooñe, ko walloowo tooñaaɗo, o heɓoyay doole kadi, o foolay fes. Ɓe ni mahen haa boɗen o. Ɓay Nelaaɗo ari, ɓe woni e taskagol, ɓe ndaara. Ko kanko, na kanko, kanko, na kanko. Ɓaawo nanngondiroyaama Badri, Nelaaɗo e sirkooɓe siɓɓe mum ɓe Makka, ɓe nanngondiri, o fooli, ɓe inni, "Hee, ko kanko ni. Ko watten, naaten ka diina makko kisa. Ta en sakkito." No jeyaa e hooreeɓe maɓɓe wiinooɓe, ɓen no yii wonde si tawii ɓe naati ka diina Nelaaɗo, kamɓe on haray teddungal e hormaaku e ko ɓe joginoo kon fof, ɗum ɗon haray, ɗum ɗon wallinaama, yejjitaama fii muɗum. Toti e ñaragal muɗum ko hiraande finto. Awa, no jeyaa e maɓɓe wiyeteeɗo Ka'b ibnul Ashraf. Yo habboɗen taw. E nder ngol habbagol ɗon, ɓe inni taskoɗen fahin, ta en yaaw ukkagol. Kala banteeɓe maɓɓe ɓen, jogiiɓe toon teddungal fewjayɓe, ɓe immini. No jeyaa e maɓɓe Ka'b ibnul Ashraf, o ƴetti yimɓe 40. Ɓe dogi, ɓe yehi, ɓe tawoyi Qurayshiyankooɓe Makka kisan. e gunndoo. Ɓe inni meɗen ari en yewtu. O mo gerduɗon ɗo gaño moɗon, mo gerduɗon ɗo haa o dogi o yahi ka amen, taw sikku ono jooɗi, ono woodi ko jokki, o artanay on. Komo heɓa tun doole ñande o ñande. On yii ko e Badri, on fotti ɗon, o tappi on haa on yejjitino ɓe ɗon. 60 kummaluɓe moɗon na ɗon lutti, woɓɓe goo nanga. Jooni noon menen ko enen wondi. Meɗen haalde e makko ɗum ɗa, kono heewi, ɗum ko si tawi fannin hewtaali, woni tawi ko hakkunde mon e makko. Si hewti ɗon tun, hara menen ko onon men tawtata. Ɓe heɓani ɓe planji ɗin fof. Ko ɗum waɗi ɓay Badri feƴƴi, ɓe nanngodiri Uhud. Ɗum no jeyano e sabuuji waɗɗi haa julɓe ɓen foola Uhud. Ɗen ɓe wonɓe ko'e maɓɓe ɓe ni wala, ay ko ɗum men wiino. Taw yahu ukkagol. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo kañum kadi, ɓay o tawi ko ni ɓe wayi, o tawi ko ɓe ko'e go'o tappe. Wonɓe e jonnude ideeji tigi tigi, stratégie ji hulɓiniiɗi ɗin, ko ɓe ɓen régulé. No jeya maɓɓe Ka'b ibn al-Ashraf. O wi'oyi, tawi o yennay Nelaaɗo kadi, o wowla, o alaa ko accata. Tawi na suuɗagol hannde kadi. Laaɗo maaki ko hombo yonata mi e o, yonata julɓe ɓen e o, man yakfina anhu. Njowo dari ni, fonti kolli ni min, mo ɓe wi min, min, min o mi réglay mo. Kono he, no wawi o yahangol woɓɓe hannde e nokkeeli goo. No tataaji gardi, no ayna moƴƴi, peut-être mo anndi bonɗo, bonɗo o reenoto. Aray mo wara e juduran. No jeyaa ko joué rôle ɓurɗo mawnude on ɗon wiyeteeɗo Muhammad ibn Maslama. O wi, "Nelaaɗo, min o mi waray mo few. Miɗo jogii plan no mi rewra haa mi régula mo, puisque meɗen naɓidi. Fayda kadi, o lannaali hoolaade taw hiɗen wondi. Mi utilisay ɗin relation ji, mi régulay o." O heɓi nayo wattiiɓe e makko. Siira maɓɓe no anndaa ka e nder defte siira ɗen fof, so en janngi ko honno ɓe wari mo, taway, o woodi ɓiɓɓe worɓe. Almuhim, ngol cortewol ngol wowlay ɗo wonde ɗum wanno. Ayɓe lislaam goo, ɓe ƴetti ɗum ɗon, ɓe woni e yiwirgol lislaam. No ɓe julɓe ndaari, ɓe wariri mo janfa. Ɓe ƴetti ɗo, ɓe ɗum mannoyi, ɓe immini, missionnaire ɓe, mercenaire ɓe, ɓe yahi wari mo. Tawi mo ka galle, waɗi mo ni, waɗi mo ni. Tawi ko honno wonɗon e wolde e wonɓe e waɗde opposant ɓe goo kadi goɗɗum ngo e fewndo ɗo? Ka wiyetee iɗen e aduna démocratie, iɗen e aduna awa ko yo wiyete ko atta-ayushu silmi, fof ko yo wuuru e hoore ɓuttu. Wuuriden e hoore ɓuttu, fof no jogii haqqe wuurugol ka hoore leydi ɗo. Mo bee yo hettu haqqe mum, woni gorko, woni debbo, woni paykun, woni mawɗo, woni jukkuɗo, woni lowɗo, fof mo bee yo hettu haqqe mum. Na ɗum wona e wowleede? Wallahi, kalam jamil, konnguɗi labaaɗi. ONG ji, organisation ji, fondation ji international e national ji no waɗa, no fonda fii muɗum. Fii tun yo ɓuttu wonu e hoore ndi leydi ɗo. Parce que ko ɓuttu on tun, ko ɗum non tun nafata yimɓe ɓen goy. Ko ɗum ɗo kadi banu Adama no sifori, wono sifori ko ɓuttu o ɗaɓɓi. Ɓuttu non heɓata ko e ɓaawo nunɗal. Ɓuttu heɓata ko tawa woɓɓe no hettude haqqeeji muɗum, woɓɓe haqqeeji mum no tooñeede. Ɓutta e seeɗa kono wulay kadi. Woɓɓe no ƴetti ɗum no wiira ɗum l'islam. Si tawi neɗɗo woni sifa no Ka'ab ibn Ashraf no o wa'i non, e position no o wa'i non, lorra ko o lorruno kon julɓe ɓen, ko o lorruno bal communauté ji ɗin, hande aduna on fof ɓurɓe hoolo, ɓurɓe teddinde haqqe neɗɗo, ɓe reway ka ɓe rewata o, ɓe élimina mo. Woni ko fi ɓuttu jama on no, yani ɗum no jogi priorité o to ɓuttu neɗɗo gooto. Si tawi communauté ji ɗin fof ɓuttinta, sina on ɗon régula, on ɗon koyo régulé. No régulira o? Si ko ƴettugol mo waɗoya ka maison centrale, acca mo toon. Si ko ɗum ɓuttinta, ɓuttina. Si ko yaltingol mo, si ko éliminugol mo. Almuhim, al maslaha al amma muqaddama al maslahati al khassa. Kono, ɓe wi kon gaño suɓata ɗi wowla. Si tawi nelaɗo gereji ko waɗi kon fop, o warali hay yimɓe 200 lurtali e gereji makko ɗi. Fayda. Si oɗo no wiyeede oɗo ko addani adna Allah on kon, ko tana, ko albala, ko musiba, ko lorra, ko angal, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kereyiɓe haa ɓuri million 20 yimɓe maayi. Ɓen ɗon kan, ɓen ɗon ɓe ala problème. Ɓen ɗon na ɓe, na fus jokkaaɓe. Aray mi annda, yani, ko peesirgal hongal wona e etireede fi o numɗal. Tawa ɗum no mari peesirɗe ɗiɗi, poids ji ɗiɗi, peesirɗe ɗiɗi no serti. Si tawi ko ɓeeɗa wona e peesaneede, ƴette o poids ɗo waɗe. Si ko ɓeeɗa, ƴette poids o ɗa waɗe. O wawi tawa si tawi ko wano non. Kono diinaaji ɗin kan ɗo fof no fotti wonde hakkunde banu Adama e banu Adama ko nunɗal e mo be jontugol haqqe muɗum, ko ɗum woni ko haani ko. Ko ɗum waɗi tooñoɓe ɓen fof ɓe tippa e diina. Ko e faale maɓɓe e maslahaaji maɓɓe, ko ɗum ɓe jippe e mum de. Diina hay woota wi'ata yahu tun tooña o ɗo, jatta jawdi makko ndi, waraamo, sokaamo, lettaamo, waɗaamo ni, wattaamo ni. Tawa o woña, o hibba, o waɗa hay hunde. O. Tawi, bismillahi rahmani rahim. En fuɗɗoringol cortewol ɗo inde Allahu subhanahu wa ta'ala siforɗo ni wonde ko o heewuɗo yurmende, Ar-Rahman, Fa'alan, ko o heewuɗo yurmende. Ka aduna ga, tagore nden fof, yurmende Allah nden no juuri ɗum, no mutini ɗum. Ar-Rahim, Joomiraawo yurmende hertaniinde gonɗinɓe ɓen tun laakhara. Ton waawa ga dey. Ka aduna ɗo, aduna on, Allah tagu, o waɗi fii fof, no faalla, o wa'u. Fiya moƴƴi, fiya boni, mo hatta henndu no wife, hatta heɓa oxygène, hatta sa aawi moƴƴa, hatta sa golli heɓa, hatta heɓa nafoore naange e ndiyan, e lewru, e ɗuma. Kono yawmal qiyama, naa non wayi. Sabbaha lillahi, subbihinanike Allah, ɗum ɗo en janngino ɗum nokkeeli buy ɓaawo ga. Subbihinanike Allah, mawnini Allah, teddini Allahu on, senini Allahu on. Ma fi samawati, ko woni ka asama'uji kon fow, malaika e taguli luttuɗi goɗɗi goo, hiɗen andi goɗɗi goo en anda. Wa ma fil ardi, e ko woni ka leydi kon kadi fow. Fow. Hay heferɓe ɓen hii, hay leɗɗe ɗen hii, hay kulle ɗen hii, fow no mawninde Allah, no subbinanaade Allah. Ko tawan aw karhan. Ko imma ko ɓay feere ala. Allah tagi neɗɗo on inni be ñaama. Ko ya ñaamu nani. Yata o jooɗo ina, min mi ñaamata. Tawi ko jooɗo, mi ñaamata, mi yarata. Abbo ɗen. Firtoyto. No ñaamude, no yarde, ko woni no gasa. Laawol ka woni e ñaamirde yara ɗo yimɓe ɓe reena. No waawi wonde. Ɗum ɗon ko ɗoftaare Allah non. Ko suɓinanagol Allah non. Ndi ɗowdi ko ndi wonnirta si naange iwri ga, ɗowdi ndi wontira ga. Si naange yaari ga, ɗowdi ndi yaltira ga. Ɗum ɗo ko mawningol Allah, ko subbinanagol Allah. Bi maana kum be wonirgol no Allah tagiri kun non, tawa kum wawata waylagol kum wontoya ɗum ɗa, ɗum ko subbinanagol Allah non. Ɓay ko jaɓugol yamirore Allah nden. Neɗɗo on sansata ko wonta jinnawi, jinnawi gin iwata hoore, o ittata jinna, ko woni jinna kon wontoya leggal ma wonta hayre. Ɗum ɗo fof ko noone e mawningol Allah, e subhinanagol Allah, e seningol Allah, e ɗoftagol Allah. Kono Allah ɗum ɗon ko karhan, na ɗum ɗon, ɗum ɗon joddi ala e mum. Ko kon tigi waɗiri, tawa ko siɗa faala waɗa, sa añi acca ɗon. Ko ɗum ɗon woni dewal, ɗum woni irada shar'iyya. Juulugol, hoorugol, hajjugol, zakkugol, janngol Qur'an, jantagol innde Allah, juulugol e laaɗo, du'agol, ɗum ɗo, wono ya waawi ronkude waɗde ɗum ɗo fof, hatta ñaama, yara, hatta ɗaanoɗa, hatta waɗa piiji ɗin fof. Idan, Allah no mawninde mo, Allah ko mawɗo, ko seniiɗo. Wa huwa, kanko Allah, Al Azizu woni tedduɗo on, izzatu ko teddungal, ko gaynangol hoore mum. Ko tawata kañum no waawi defandude hoore muɗum, na be ayne. Al Hakimu woni ñeeñuɗo on. Huwa allazi, kanko woni on tigi, akhraja, yaltinɗo, allazina, ɓen, kafaru, heeferɓe, min ahlil kitabi, jeyaaɓe yimɓe defte ɓen. Haza raddun ala allazina yaquluna inna ahla adyani sama la yutlaqu alayhim bi annahum kuffar. Huwa madhhabu ma yusamma bi tawhidil adyan. Ɗum ɗo no rutti wiwɓe wonde jogitiiɓe diinaaji iwruɗi ka asama ɗin. Al yahud no tawa e maɓɓe, an nasara no tawa e maɓɓe. E julɓe ɓen, ɓeeɗo wiyata ko ɓe heeferɓe. Hono wiyete ko ɓe heeferɓe, ɓe jogii Tawreeta, ɓe jogii Linjiila, ɓe gollitirde. Ɗum ɗo, si on tigi o jaɓi ɗum, haray o yeddi o aya ɗo. O wi, "Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru wasafahum bil kufri." O wi ɓe kadi, "Min ahlil kitabi," e yimɓe defte ɓen. Naam. Amanu billahi min jihatin wa amanu bi ba'di rusuli wa kafaru Allaha min jiha wa kafaru ba'da rusul. Ko imma jaɓa fof ma yedda few. E ɓe, ani ko woni keferagal ko yeddugol Allah, ko fennugol Allah. Allah wi o nelaɗo Muhammadu o ɗo ko o nulaɗo e tagore nden fuu. Ɓeyni no, mane naha e amen. Wona yeddugol Allah no? Yeddugol Allah. O wi ko kanko tigi woni yaltinɗo ɓeeɗo heeferɓe. Jeya ɓe yimɓe defte, ko faanda ɗo ko Alyahudu ɓe wonnoɓe toon ɓen, précisément ko Banu Nadir. Min diyarihim, o yaltini ɓe ka galleji maɓɓe, li awwalil hashri, ka moɓande aranere. Moɓande aranere, hari ha hande ɓe heɓali, kamɓe ɗon, no wiɗen ko ɓiɓɓe Annabi Ishaq, ko zurriya Annabi Ishaq, hari ɓe heɓali ɓe fof ɓe mooɓegol, ɓe yaltine e galleji maɓɓe, ɓe raɗe few. Woɓɓe inni hari sifa ɗum ɗon waɗaali e ɓiɓɓe Adama ɓen no ɓe mooɓira ɗon ɓe yaltina. Li awwalil hashr. Woɓɓe inni o naafi ɗum. Mooɓugol ɓe ngol ko nokkeeli ɗiɗi. Ko ɗum ɗo mooɓugol ɓe Madina ɗon yaltina ɓe fes, inna ɓe ɓay ɓe hejjataako, ko halda kon ɓe hunnata, ɓe woni janfotooɓe, lorra maɓɓe kan ɗuuɗi haa feƴƴiti, tawi communauté ji ɗi ronditaako hannde kadi. Jooni yo ɓe yaaru Khaybar, ɓe wonoya toon kamɓe feere toon. Woɓɓe maɓɓe yiltiti Sham ka wonno, ka iwruno toon. Nden mooɓande ɗon. E ɓe mooɓande ɗimmen nden ɓay ko wili awwal. Si woni awwal no woodi, aray akhir no woodi. Ɓe wi mooɓande ɗimmere nden ko Umar radiyallahu ta'ala anhu, ɓaawo o lontike Khaybar, convention mo Nelaaɗo wanno hakkunde mum e maɓɓe on, ko ɓe haalduno kon, ɓe wi ɓe jaɓanaali Umar fes. Ɓe jaɓanno Abubakir, ɓe ni ɓe jaɓanta Umar. E konnguɗi goo, Umar inni, "Awa, gasi a jooni, ka iwno ɗon ɗon, hoote, Sham." O mooɓi ɓe, o inni, "Ƴette, yahe." Woɓɓe inni na ɗum ɗon hashru, ɗimmo on, ko tabiti kon ka defte selluɗe Sahih Bukhari, ka Sahih Muslim, wonde si dargal ngal ɓattike, hewti ka dargal ngal daroto, Allah mooɓoya yimɓe ɓen Sham, bowun Shami. No ari hadis wonde yiite nge sogga yimɓe ɓen, itta ɓe Adan, ɗum ko e Yaman to, no ari e riwaya min al Maghrib, telen hirnaange. E woɓɓe goo sogge ittire telen funnaange. Nge soggira ɓe doy. Ka ɓe ñalli wo, nge ñalla ɗon. Ka ɓe waali ɗon, nge waala ɗon. Iza qaalu qaalat qaalu. Ɗum ko ɗaanorgol ñalorma, ɗaanorgol hakkunde fana e alansara. Man takhallafa akhadathu. Mo wi noon kañum yaata jokkata yimɓe ɓen, nge wiya, "Haa bo men ɗon, ngara nge sunna." Yimɓe ɓe mooɓoytu ɗon ka hashru, ɗum ɗon woni hashru, hashru ɗimmo on. Ko himɓe en ɗo ko hashru arano on taw, o ɗo, o wi, Allah subhanahu wa ta'ala wi ko kanko tigi woni ko yaltini ɓe. Ɓe koddori e makko, ko doole makko. O wi, "Ma zanantum", on sikkaano onon julɓe ɓen, "an yakhruju", nde ɓe yaltata e ɗi nokkuuli. Sabu ndaarugol doole maɓɓe ɗen, e neeɓugol ɓe ɗon, e tataaji ko ɓe waɗi kon, e aalaaji ko ɓe jogii kon, doole ko ɓe jogii kon, arme ko ɓe jogii kon. On sikkaano ɓe yalta e ɗon few. Ɗum hari, yo on waɗi ɗum ko ka impossible. Wa zannu, ɓe sikki kamɓe kadi, annahum, wonde kamɓe, mani'atuhum, haɗay ɓe, sakkanto ɓe, husunuhum, tataaji maɓɓe ɗin, kuuruuji maɓɓe toowɗi, ko ɓe anndiranoo ɓe kala banteyaagal e anndugol fii gereeji gila law. Ɓe wanno tataaji, tataaji, taway so a naatay no mari, ani no maha haa dow ko boli boli, ko berewa e bolol. So a rewi e bolol ngo, so a hewtoyay, a taway gardi no dari ka dambugal. Ɓe sikki wonde ɓay ɗum ɗo, ɗiɗo wela diwataako, liɓataako, tufataako. Ɓe inni, "Non, non, ta en maapo hay fus." Ɓe kooy, ɓe ɗo waawana en hay huunde. Ɓeyda ko ɗum bewinnooɓe haa tawi fayde ko ɓe haalduno e Nelaaɗo kon fof ɓe firti. Min sikkuno ko, min sikkuno ɓe arɓe ɗo harirda men taƴi kono kooy. Ah, poro. Ɓe ndaari, tawi ka ɓe hoɗi ɗon no heewi moƴƴi. Kanji, kanji. Ɓe sikki ɗum ɗon dandeeɓe min Allahi, immorde Allah, immorde koddori e Allah on, e doole Allah ɗen. Fa atahumullahu, Allah ardani ɓe, Yani yamiroore Allah nden, koddori e Allah on ardani ɓe, min haythu lam yahtasibu, nokku ka ɓe sikka, ka ɓe sikkiraano few, ka ɓe tanƴinoraano. Ɗo no firira piiji ɗiɗi. Nokku ka ɓe tanƴinoraano, ka julɓe iwrani ɓe ɗon, ko ka hoore. Ko hoore nden ko ɓurɗo wonde, yani, kala ɓurɗo jogaade kala bantayagal ngal, waɗanooɓe stratégie ji ɗumanniiɗi ɗin, ko on atta réglede. Na ɓe sikkaano, ɓe sikkuno hay si on maayay, tawa iwroyay, tawa ley, tawa ƴiiƴan hibbi haa. Annda nde hooreejo, nde no hewte haray rewaama e hoore yimɓe buy. Ɗon ko noone goo nokka ɓe sikkiraano, ɓay iwran ɓe dow. Woɓɓe goo firi ko ɓe sikkiraano, ko ɓe yimɓe ɓe, ɓe ɓurno yawitaade. Ɓe Arabu ɓen, ɓe innayno ɓe ko onon ko gaynto o ko aynugol gelooɗi e aynugol dammi. Ko ɗum ɗo annduɗon onon. Yimɓe buruure, yimɓe fulawa, yimɓe ngaynaako. Annda no fellirte, annda no famporte, annda hay fus so wonaa sonkugol, gerdugol e daabeeji. Annda noon koko Allah jonni doole, o heɓata doole. Allah ardani ɓe nokku ka ɓe sikkaano. Wa qadhafa fi qulubihim ru'ba. Allah bugi ka nder ɓerɗe maɓɓe kulol. Ru'b. Qadhafa, bugagol, ɗo wiyetee qadhifat, ma rajimatu sawarikh. Qadhifat, ko woni missile ji, ko bugoto missile ji kon, ɗum wiyetee ko qadhifat, qadhaif. O bugi ka ɓerɗe maɓɓe kulol. Eyi, woɓɓe inni ngol kulol ɗo ko honde Allah waɗi ngol ɗo, ko ka hooreejo maɓɓe ɓurɗo hiweede, ɓurɗo reeneede, on ɓurɗo wonde e nder tataaji, ka o ɗo warano, ɓe tawi pellet o ɗo waraama. Ɓe wi, "He, enen luttuɓe fof, si lanɗo dogi mbatula wiiray. Enen luttuɓe ɗo, enen ɗo, c'est fini." No jeyaa e ko hare, hay ko wona e haɓireede fewndo ɗo. Hareeji kesi ɗin, hare hulɓingol. Yee, ɓen no mari huunde kaari, ɓen no mari huunde kaari, ɓen ko hay hinƴuɗa haray ɓe reenu ma. Ka Harbul Khaliji, gere fewndo ko ɓe yahani Saddam, ɗo jannga e on tumati, ko windete ko no ɗuuɗi, ko wolte ko no ɗuuɗi, ɓay woni jooni ko gere sifa won on nanngodira. Ko Ameriki e aduna on fof arani leydi. Goɗɗo no windi ɗon, journaliste jo windi wo, genre de combat je Irakien ɓe ɓen. Wo ɗum tappay kun, bullun no toon tappay kun kural ngal ko watta haa fetta kon. Wo si avion je maɓɓe ɗen, F-35 je ɗen, mi annda ko F-16, si ɗe woni hara hakkunde majje e leydi ndin, ko fanɗi wo e 12 kilomètres no hakkunde muɗum, 12,000 qadam no hakkunde mum, wara hay ɓe reeni, appareil maɓɓe no reeni, si kun kele tege on kun faalama tappude, fii yo huɓɓu, hay ɗum haray ɓe reeni. Ene hisam. Jooni noon, Allah holle ɗum wonde ko fenaande, ɓeya moƴƴini avion o e fenaande. Irak en ɓe moƴƴini avion o e fenaande, avion o e carton o e. Ɓeya ari sikki ɗum ko avion en ɓe bombi ɗum, ɓe bombi, ɓe bombi, haa fayda. Ɓe mbi gaynude ko ɓe bombirta ko. Carton ji moƴƴinaani. Anndingol konngol ɗa, ngol konngol ɗum ɗa no serti. Ko français ɓen, raval français ɓen. No dande en bone ɓe ayɓe. Ko ɓe ɓay ɓe aroyi plot maɓɓe, ɓe ndaari ɓe ni he, ko wonno e bombude ko wona avion je, ɓen suuɗino avion ji maɓɓe ne goɗɗum, ɓe naɓinino Iran goɗɗum, ɓe ɗumannike to, ɓe ɗumannike to. Almuhim, ko on ɗum mi faala wiide ɗo, konngol ngol ɗo ko holli wonde hulɓingol taho, ɗum ko aala moolanaɗo. Si tawi mo haɓata on o lannima hulde, hande kadi hay aalaji ko jogi kon fayda wawata elorde ɗi hande kadi. Ko nooneji e no wona e piiro, wona e piirreede. Noon mo bee no yaltinde ka hollirtee ɗon awa kañum do no moƴƴini. Aala mo sifa mum, aduna on hari sifa ɗum ɗo moƴƴinaka. Seeɗa kadi oɗa yaltina, ɓe no yaltini, ɓe yaltini aala ɗo, ɓe inna wo ko cheytan. Aalaji goɓe ko cheytane ɓe innata ɗi. Ɗum dammiru alqarra al europbiya salas marrat. No wawi lancude continent européen on laabi tati. Fenade. Fof ko noon e hulɓingol. Ɗo Allah subhanahu wa taala ko ɗum ɗo o waɗi ɓe taw, o hulɓiniri ɓe, o bugi ka ɓerɗe maɓɓe hulugol, ɓe huli julɓe ɓen few. Ɗum ɗo noon, sallallahu alaihi wasallam, Allah wallino mo ɗum. O inni, "Nusirtu bir ru'bi masirata shahar." O wi Allah no wallirinmi hulugol gaño an on, hulugol lan fayda ka yarete lewru. Ɓaawo ɗum waɗi, julɓe ɓen ari atakiɓe, "Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin." Tawi hiɓe yirbinira cuuɗi maɓɓe ɗin, juuɗe maɓɓe ɗen kamɓe tigi, e juuɗe julɓe ɓen. Qira'a sab'iyya on ko yukhribuna. No toon qira'a goɗɗo goo, yukharribuna. Yukharribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Hiɓe liɓira kharraba e akhraba. Akhraba yukhribu. Woɓɓe ni mana on ko gootum. Woɓɓe ni o, sa inni akhraba, ko bonnugol seeɗa acca goɗɗum, kon ko boni ɗon acca ɗon nanga laawol mum yaha. Sa wi kharraba ko lancugol bonna few tawa ko lutti ɗon ko naftortaake fes. Woɓɓe addiri ɗi maanaji ɗiɗi, ka yimɓe luga, Siba wahi en e Nafta wahi en, ɓe jogi toon haalaji ko ɓe woli fi mum. Kono fayda maana majjum on ko gootum. Hiɓe bonnira cuuɗi maɓɓe ɗin, juuɗe maɓɓe ɗen e juuɗe julɓe ɓen. Woɓɓe inni ko honno faanda ɗo? Cuuɗi maɓɓe ɗin hiɓe moƴƴinoɗi ɗi laba. Nder ton no cuuɗa, no moƴƴina. Ɓe inni ɗo se yalti ɗo, ko julɓe ɓen arata hoɗa ɗo. Ko watten lance bonne nder ga fuu, kala ko moƴƴino ga bonne, nange lawa men yehi. Ɓe ara ɓe sikka no ɗum andi, ɓe ara ɓe tawa fo lancanoma. Ɓe bonniri sabu ɗum. Sabu ta julɓe ɓen lontoɓe ka galleji, ɓe naftora ɗin piiji moƴƴi labaɗi ɗi ɓe yangino ɓe waɗi. Kamɓe ɓe bonnirde nder, julɓe ɓen no bonnirde ɓaawo. Fii hettugol ɓe. Ɗon ko maana goo. Maana ɗimmo on, si jooni ka waɗi tataji, tataji. O kuurɗa, ɓe anndi julɓe hewti o kuurɗa. Julɓe no arande ɓe o ɗo. Jooni no maadi ndi. Julɓe no honkude fii no tufira hetta nder ton. Kamɓe kadi ɓe tufira ga fii no ɓe sortora ɗo, ɓe yara e kuuro wonɗo, ma ɗe galle wonde ɓaawo ga. Ɓe ano tufude naata ga, kamɓe kadi ɓe tufude ɓe yalta. Fo mum, kamɓe wo julɓe ɓen wo mo ɓe no bonnirde sengo. Si Allah wi yo bonu, bonay. Fa atabiru, taske, ya ulil absari, ko ono yo joomiraaɓe gite, ma joomiraaɓe haqqille. Absar, no firta hara ko faada ko al aqlu, haqqille. Nde wonno ɗe gite tun, kanje tun, na kanje tun taskoto faama. Ko ɓe arno wonde haqqille ɗen. Ko ɗum woni wonde a puttodira e goɗɗo, o sikka aɗa reeni mo tawa a reenaamo fes. Rewa ɗon feƴƴaani. Ah, kaari rewi yeeso an ɗon feƴƴaani, hiwraaki lam. Kaari ko non a rewon taw, on min mi yaali ma few. Mi waɗni e misal no wayi wa hakkunde ɗi kuranji e o ampoule. Ampoule on tun gollata, courant ala. Kono si courant on heɓali kadi ka jalba, jalbata, haray courant on no woodi o, kono a andata no woodi. Kono woni hakkunde ɗe gite, e haqqille ɗen, e iman on, e ɓernde nden. O wi taske, imma ko onon yahuɓe yi'i ɗum ɓen, taske ɗum ɗo wattane yila waajitore. Wiyete taskagol, ko waajitorgol huunde, ko yiigol huunde waɗunde ina. Haade watta yila nani. Say ko waɗi ɗum ɗo kon, ronkata wadde lamin kadi. Ɓe inni, "Al-kayyisu man itta'adha bi ghayrihi." Ko woni ƴoƴuɗo, ko waajitorɗo ɗimmo mum, hara cale ha hewti hoore mum. Pullo Fuuta wi, "Sa yi colum e hoore gore ma, inno colum immo e hoore amen." Ko waɗi ko hewtini kun ka hoore gore ma kun, ko hewtini kun ka hoore gore ma kon, hewtinay kun e hoore ma nden an kadi jooni. Ko ɗum o wi taske, wattane yila. Honɗum woni ɗum taskotoɗen ɗum? Ko wonde to neɗɗo hoolor tun doole feeñude, o tooña e hoore ɗum. Wota neɗɗo yawito mo nangodiraali gere fii tanƴinagol on himo lo'i. Wota neɗɗo hoolo doole Allah ɗen o anndaa ka ɗe iwrata. Ko ɗum woni, ko ɗum o faandi ɗo, en waajitor en fof. Ɗum ɗo noon, ɗum ɗo na keefeero tun wowlan, ana julɗo tun, na oɗa tun, na oɗa tun. Neɗɗo ko yo tasko, yo watta yiila moƴƴi, ta o hoolor tun matière feeñuɗo, ta o tooñu, ta o yawito mo o ɓuri. Gasa hannde himo ɓuri mo janngo, tawa waawa ɗo wawtike. O wi, "Walawla an kataba Allahu alayhimul jalaa." Si wondo Allah windano e maɓɓe, farli e hoore maɓɓe ngol yaltugol ɗo, la adabahum, o lettani ɓe fi dunya ka aduna. Kataba, ay farada, alzama, hattama, qada. Fof ko maana gooto, o farli. Aljala, al ikhraju, al ijla'u. Woɓɓe wi yaltingol e eggingol. Jala ɗo ko eggugol. Woɓɓe wi maana mum ko gootum. Ɓeyni o ikhraj. Yaltingol, no gasa on tigi yalta, ɓe inna akhrajuhu, ɓe yaltinimo, kono hara ɓeygure makko nden no lutti ka galle. Jawdi makko goo no lutti ka galle. Kono sinama ajlahu, ko ɓuri heewde kon ko, ani ko mooɓugol kanko e ko o mari kon fo puraɗo da, eggina. Si Allah windanano ɓe ɗum ɗo, ani ko piiji ɗiɗi, ɗi fof majji ka koddori e feeñuɗo ɗi moƴƴanaaɓe. Kono no woodi sinda goɗɗo, ɓe yaltinegol ɗon, tawa ɓe wonaa ɗon, ɓe waree ɓe fof, ɓe lanna. Ɓe egga, ɓe yaha, ɓe wonoya nokku goo, ɓe jiidoyo toon no gasa ɓen ɓe, ɓe jiidi, woɓɓe goo wonoya julɓe, woɓɓe goo wona moƴƴuɓe, woɓɓe goo naata kal Islam, woɓɓe goo waɗa, woɓɓe goo, woɓɓe goo. Sinda ɗum ɗon, edi ɓe fof ɓe wonugol ɗon, ɓe haɓida e julɓe ɓen, ɓe gayna ɓe fes. Ko ɗum o wi, si tawi o farlano e maɓɓe ngol yaltugol ɗo, o lettano ɓe gila ka aduna ga. Puisque si ɓe woni noon ɓe dartike, ɓe hejjatano e yimɓe ɓen ɗon. Ɓe piirayno, si ɓe piiri julɓe foolano ɓe fes. Si tawi woni ko piiro, corps à corps, ɓe fof ɓe nokku ngotu. Ɗon haray murandu moƴƴa, ko ɗum heɓuno Banu Qurayza. O wi, "Walahum", no woodi ene ɓe noon fil akhirati, kal akhira, azabu naari, lette yiite. Ɓayi, ɓurɓe ɗudde ɓen ɓe jaɓaano. Ɓe yahuno kono ɓe jaɓaano. Ɓe luttuno e añugol l'islam, wona contre l'islam, wona haɓoɓe l'islam. Ɓen ɗon on luttunoɓe e mum ɓen, Laakhara ɓe habbi, no habbi ɓe toon kadi lette yiite. No woodi e maɓɓe julɗunooɓe jaɓi. Wi dhalika, waɗi noon Allah ñaawiri ɗum ɗo e hoore maɓɓe, bi annahum, no kamɓe, shaqqu Allaha wa rasulahu, ɓe lundike Allah e nulaaɗo Allah on. Shaqqa. No janngira shaqqa, shaqaqa, shaqaqullaha, shaqaqullaha. Itta shadda on. No ari e nokkel buy ka shadda waɗa, nokkel goo ɓe waɗa mo takhfif, ɓe adda karfe ɗen ɗiɗi non, nokkel goo ɓe waɗa mo shadda. To ban kala kay ɗo shadda waɗi, anndi ko karfeji ɗiɗi nanduɗe. Arane nden no ko kowal, ɗimmere nden no waɗa haraka. Ko waɗi ɗum ɗo, ɓe lundike Allahu on e nulaaɗo Allah on. Ko ɓe ƴettuduno e aadi ndin e nelaaɗo, Allah no seedaniiɓe, ɓe firti. Tawa mo lundike Allah, hara lundike nulaaɗo Allah. Mo lundike nulaaɗo Allah, hara lundike Allah. Ɗin ɗon a wata seninde inna a jaɓani oɗa, oɗa a jaɓanaali mo. Ɗum noon gasta ɗum no ka parti politique no waawi wonde. No waawi ɗa tawtiɗa e sengo goo, ɗa tawtiɗa sengo goo. Ndaarugol maslaha. Kono hakkunde Allah e nelaaɗo, ko Allah yamiri kon, ko ɗum nelaaɗo yamiri. Ɗum nelaaɗo yottini. Ko Allah, ko nelaaɗo woni e ma, e yottinde kon, ko Allah neli mo. Idan, sa a jaɓani oɗa, a saranike oɗa, haray sinda sa sari fof. Sa jaɓay be jaɓa fof. Ko ɗum ɗo waɗi, "Wa man yushaqillaha", kala noon lundiiɗo Allah, wona kamɓe tun. Kala lundiiɗo Allah, fa inna Allaha, tabiti wonde Allah, shadidul iqabi, ko sattuɗo lette. Kono noon o hawja, kala lundiiɗo Allah, mana ko Allah yamiri kon o inna mi sali, mi watta. Ko Allah haɗi kon o inna mi sali, mi accata. Oɗo yo anndu, Allah no satti lette. Wonde o letta ka aduna ga, wonde o muñño, o acca haa ka laakhara. Kono noon si on tigi o tuubaali, o tori Allah yo Allah yawtan mo, yo Allah yaafo mo. Imo yaafo no, neɗɗo sarano Allah, lundo Allah, lundo nelaaɗo Allah few. Dumunne juutuɗo. O niisitoya, o aana, o maapo, o yiltito, inna, "E, bonni. Allah tamayde tawtan e ɗum ɗo." O toro Allah yo Allah yaafo mo, o tuuba, o immo jemma, o juula, o niisa, o fellita, o wattata hannde kadi. Allah yawta mo, no mo yaafo mo few. Ɗen anndi qissaaji mum ɗin no ɗuuɗi. Allah no weltora tuububuye bonnuɗo mo haa gayni annditi bonni ɓurɗo ɗum, bonni jon doole, tuuba, rutto, yilto, himo weltora ɗum ɓuri ƴettuɗo ñaamete mum e njaram muɗum, waɗi e hoore mbaɗɗa teeri, yaadi e mum haa e tumbere burure tululu, yii leggal marngal ɗowdi, cippi fowti ɗon tun ɗaani, mbaɗɗa teeri ndi yaadi e ko ñaamete e ko yarete gon few. O immoyi kanko tun burure, tawi naa ko ñaame, naa ko yare, naa ko waɗɗe. Seppataako ka désert. O wi ko mayre nde. Ƴaa ɗaɓɓite haa. O inna gasi jooni, leggal kam mi fowtinooɗo, yo mi ar mi waalo ɗo, mi habbo mayre nde. O ara o waalo. O waalo ɗon, o habbo mayde, tun o ɗaano. O maƴoya, o tawa mbaɗɗateeri ariino, ardi e ko ñaamete, ko yarete, huunde yanaali, futtaali, bonaali, ñolaali. O hawto, o nannga ɓoggol ngol, hakken ko o welti kon, o ronka annde ko o wowla, o falja. O inna, "Allah, ko min jeyi ma, o a maccuɗo am." Akhta min shiddatil farah, Allah no weltora e ɗum ɗo. Tayib, khalas. E haray en fof ko en yacco e tuubu buye e waajitorgol ko ko woni e ka Alqur'aana ɗo, hara goɗɗo o hooloraali doole makko feeñuɗe ɗen, o yawitoo ɓe o ɓuri ɓen, ma o hoolora jawdi makko ndin, o yawitoo waasuɓe ɓen. No gasa o baaso mo yewiɗaa ɗo, o ko giɗo Alla ni, an e Alla on weldaa few. Woto ndaaru fii hiɗa anndi, an ko a ganndo, ƴeewɗaa ɗum goɗɗo goo inna, o miɗo ɓuri mo ganndal, o kañum o mara doctorat, o mara ɗum ɗo, ɗum ɗo, o yaltaali ɗo, o hunjaaki Qur'aana, o waɗa ɗum ɗo. No gasa ko on woni giɗo Alla. An hiɗa jogii bonnereeji, problème ji maa ɗin no ɓuri moƴƴereeji ko wonɗaa e waɗde ko. Toujours neɗɗo on, an tuumu hoore ma wonde fof no moƴƴi fayda ɓurma. En torki Allah yo Allah faamin en ka diina faamu sennuɗo, arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen ko, mo jaɓana ko on e golde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Ɓeɗo na landal, kono ɓe wulliti, ɗum ɗo ko e hoore salli ɓen tigi wullita e almami ɓen, wonde hito ngon ala e laaɓude yaasi. Hay ka juulide ga o hito ngon ala e laaɓude. Ma no gasa, ko e hoore kadi hay marɓe ɓen wullita ga, puisque ɓay o wi, "Fanuridu min al ulama'i wal aghniyai lil musa'ada." O hito ngo yaasi, ala e laaɓude moƴƴi. Yon noon ko hato ñiɗi ko micro ji. O wi yo marɓe ɓen, karamokooɓe ɓen, alduɓe ɓen, yo ɓe wallito hara hito ngon laaɓay. Nder ga o yaasi o, laaɓi wo noon si en heɓi micro ji sophistiqué. Ƴanngama ɗo noon, financama ɗo bus, des millions, des millions. Kono, mi annda ko honɗum waɗi. Soodama ɗo piiji bus, o winndiro ɗum ɗo on so yewtama, ko finançaɗo ɗum fii ɗi micro ji ɗo. Tawi o ŋalɗay. So ɓuri, ko ɓuri 20 millions. Be ha ko mi anndi ko ɓuri 20 millions financama ɗo fii ɗi kono. Mais ronko, wonde ko parñitte ɗen ko ndiyan ɗan ko fettata, ko moƴƴata kon. Micro ji wonɗi dow ɗin yaasi ɗi suma. Ɗi, yani, mi annda be men ndaara installation on ga no jogii problème installation on, ko ɗum waɗi wonde maas no waɗde, si maas on waɗi sunnay wonde appareil ji ɗin. Kono inchallah mi ɓeyday ndaarude fii mum inchallah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.